salmini galle ma fof ɓengu ma fof mi salmini ɗum mi juurike ɗum kam fof ɓe calmitima kala wonɗo e radio suura mum fof mi salmini ɗum mi juurike ɗum mi weltanike ɗum kadi noon tigui mi salmini ceerno men ceerno Tidiane Allah ɓoynumo yeeso meɗen amin ya rabbal alamin won duwanade jaabo amin amin Aboubacry Saraf Aboubacry Ba Saraf mawɗo moƴƴo tigui miɗo salminomo miɗo juuromo ɗon kadi ko mbaɗino ɗomo jeeya noon tigui leygal Saraf mi hiwri kamo tinndi e daari noon ɗum ko wallata tigui no yalta ɗo wini joni ni ɓeyda hakkille ɓeyda gandal ɓeyda needi ɓeyda weltare est ce que mi salmino mi juurima ala ɗuɗɗinde jarama jarama Seydi Diallo ɗo ko ceerno Diallo mo Kalefour lenki ringa noddi yanki tigui tigui jettima jarima no mbiɗen ni noon ko yewtere moɗon tindi kam e daari tawi kadi hande garɗen ko eko fewti e ɗinɗon tindi kam e ɗinɗon daari nde tawno eɗen gandi eɗen mbaddanno yewtere nde ceerno basiiru mo ceerno Ousmane to deftere meɗen Makamatul Hariri ko noon ko baɗoɗanngal seeɗa Cheikh Oumar Diop ko enen jadatno omo yeehi ha toon to Daaka paƴama nder leydi Guinée Bissau kono hande garɗen ko siftinde ko wonno tindi kam e daari e nafoore muɗum mbaɗi kupti dindi kono kadi holno noddiyankoɓe jiiri yewtere meɗen tinde e daari waɗaɗo e secteur men DAAKAA FM 94.9 bisimilla musidɗo gonɗo e ɓoggol ngol allo allo oui allo allo oui assalamu aleykum wa aleykum salam wa rahmatullah Alhaji Bachir ceerno kaw Cheikh a jarama Diallo jeeri ma waɗi ndiyam ala ko jam woni Seydi Diallo mawɗo wiyettere Allah alhamdulillah jarama kaw eywa yewtere nde ko hen jinmi tigui artude bisimilla hono defterdu defterdu fayida muɗum ene mawni no feewi gilan fuɗɗuno e ballal ceerno Jalal Dine woni goomu caafal rewino ni e juuɗe Allah Diabou Ndiaye directeur ɗon tuma caafal waɗi hen fayida baɗɗo mawɗo no feewi nde funnague jamaɗo nde fuɗɗori kanko Allah Diabou Ndiaye kanko hoore makko o wonino hen fayida ɗum sakkitike e juuɗe meɗen Allah fayida mum ko mawni ne jogii USAID gonɗo Tamba o addanino hen ballal manggal o addi hen hay télévision taw kamɓe ɓe jiino hen wonde sukaɓe goni ke yaltude ko faati e defte ɓe nannori hen télévision ngaji ɓe mbi beele mbatten fawde hen defte tokose ɗe ganduɗa taw no waɗi mikkeji beele sukaɓe mbawi fottede gartire e dow defterdu ko woni hen ko harni seet tan sukaɓe natti wawde liirde masalan natti wawde tarde defte yahani presque hay mawɓe ɓe kono Allah e ñeeñal moɗon e karallagal moon ni no gartiri ɗon defte ɗeɗo joni hande ha yetti e dikkiri ha arti e deftere men Makamatul Hariri yimɓe ɓe no jiiti hen koye maɓɓe no feewi no woodi hay sukaɓe kala kettiɗo yiitoto hen hoore mum non tigui mawɓe ɓe noon kam ɓuuri hen wawde naftorade est ce que machallah nde wonno sa yi Makama kañumen dikkiri presque ko gotum no woodi ɗum waɗi ngoɗo ɓeto hande ngo gartanɗa ɗo yimɓe ko ɓeto wongo fayida no feewi no feewi Diallo ɗo ma yimɓe ɓe fof ɓeydo famde dekete e ko wonko wonano e dow mum kadi wonto imma to woɗɗi ko fati affaire deftere ɗum no woodi rewɓe ɗon ɓe no mbini wonde deftere nde e tigui o yimɓe ɓe ene ɓeyda haqqilantagal kadi ene foftina hakkille ene jaari foftade so tawi hakkille ene fofto tan ma wawa miijade o wawa miccade ko nandi e deftere noon tisse ɗeɗo defte ɗe ganduɗa jaltinta ko tarata ko tindi e daari ene wona sababu ha neɗɗo o wawa ɓulnade waɗi noon émission o ko émission mbaɗɗo fayida no feewi no feewi min jetti on hen no feewi surtout Cheikh Oumar no dusirte deftere e émission o ni ha e ceerno Basiiru no artude hen ni de ɗum walli no feewi no feewi machallah jarama ko ɗon jinnomi addude hen seeɗan fagalam e wonde émission o yandu kam ko émission ketteteɗo no feewi min beltima no feewi assalamu aleykum wa rahmatullah wa aleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh ɗo ko mawni meɗen kadi mbiyen kaw meɗen kaw Cheikh Diallo mbiyen juɓɓudi mo ganduɗa hoore maɗa machallah dewi ndiɗo
ɗo golle saktirde DAAKAA FM no feewi no wi ni wona nde ɗo yewtere tan ha yewtere meɗen ne waɗane korka wiyetene subaka korka omo rewindi ɗum deynagol ko ceekgol aɗa e jettimo e jaarimo e jewte fof mbaɗi kuppɗini to iwri noon no wi deftere ni tawi woɓɓe wonenɓe hakkillaji mumen ɗeeɓi wasde famde kono noon ko haali ko ko toon tigui e nder yewtere nde tigui o naati tigui kaw Cheikh Diallo yo Allah sellin dole bisimilla musidɗo gonɗo ɓoggol ngol mataw on ɗon o ɓoccitima ko 77 784 44 42 mbawon jeeyde e nder yewtere meɗen tindi kam e daari bisimilla musidɗo jaɓɓamo tire jam de jam Abdoulaye Wasifa Diallo jamir ɗum jam woni inchallah fala eyi no nder Cheikh Diallo wini gayni hawta nder Ibrahima Moutar en jaltuɗo nane yimɓe e daari fof wonko ɓeydata kadi minen nden nde min janggata samde samto hedde ɓundu min ɓaari min jahata ko mawɓe ɓuldunkoɓe min dana men ɓe darana men ɓe ciftana men ɗum noon mi ciftanma ɗon jaami galle kawam dokka miiɗi ken jumri donkim gaynude eyyi ma e gartu hen a eyyi ma e gartu hen joni ko nafoje ɗe tan en garani siftude en garani tindude en garani ko Ablaye fonno ɗum addude hen kam eyyi noon mbimi eyyi aɗa andi ko mbiɗani ciftuɗi won ene gasa eyyi wadde a ñifat keɗoɗa min noon tigui Abdoulaye Wasifa jarama no feewi to banggue cifɗi ma en ƴeewoy ma en battu wadde hen cifɗi en ƴeewat dawal e nder hen par ce que hewɓe ɗaɓɓiti cifɗi yo garta hen ɗum noon so tawi eɗen gadda cifɗi ɗini kadi ma en ƴeew peɗɗitiɗo e banggue cifti takkodiren e muɗum tawi cifɗi ne cifte hen daari ɗi noon e tindi ɗi ɗum kam eɗen jaada hen hannde so tawi wadde nden hannde noon ko artude tan e nafoje ɗe no fuɗɗorani bisimilla musidɗo gonɗo ɓoggol ngol Mamidou Bayla yamiri no way ana majjiide mama hande addi defteram nde jarama inde daari neɗɗo ɓuuratami ko wawde ɗum kono ɓuurata kam yidde ɗum kam ne woodi min mi puɗɗiɗa ɗum nafande mbiɗa nde tinde daari tan mbiɗa wonno nder tuuti jaltumi lenin bowal Diallo aɗa yatake hen haɗa wujja poɗɗi sukara namana tindoɓe ala mi waɗani ɗum tawde min mi waɗi ɗum ana waɗi ɗum kay wona goo wonaji noon tigui wallahi mi jii ko wiya an baba mo jolnoynoɗo gay mum mi arti joni mi addi poɗɗi sukara min dan min mi addama wowru sukara est ce que ayi ɗum mi adda tindanami kono artire wowru ndu sukara to cuuɗamen est ce que a jarama ɓar Seydi Diallo ko Mamidi Bayla mo ganden kañumnen kadi ko mamen battude hakkille mum saktirde DAAKAA FM jewtude foof ha te yewtino no wini tindi kam e daari kadi ko noddiyenke mum no feewi Bam Moussa Diallo en kam foof en calminiɓe toon bisimilla musidɗo jaɓɓama gonɗo ɓoggol ngol Alhaji Basiiru amin juurama Seydi Niane min beltimi nder yewtere no feewi Niane gato wonde hay sono gandala men humtuɗa men yettaki tan Abdoulaye ustaraji ngo seeɗa gandala men humtuɗa men hay sono yettaki tan weltare nde tan no mbiɗa ni weltare nde woni yummu fof kono kadi Abdoul Aziz Niane kañumnene mataw omo dilla e saktide men DAAKAA FM o wayrin ɗo seeɗa noon ko kanko woni ko ɓoccitiɗo joni cukalel jiɗgel ko watte ko bisimilla musidɗo gonɗo ɓoggol bisimilla salamu aleykum waaleykum salam wa rahmatullah ire jamban yawrus jambolo hen ba alhamdulillah ko hol musidɗo Ablaye Ba alayka rahmatullah wuro wi Ablaye Jabari ceerno Ablaye ussu radio ngo seeɗa tindi ɗi beeli ɗon tigui kono noon fonno ta ko tindi tan ta ko tindi ɗi tan mbaɗete moddi jibini ñiiwa andi ñiiwa ba jibini ñaalal ñaalal ngal jibini dutal Ablaye Ba Ablaye Ba o yaafo no feewi no mi sikku ne gasa omo heeɗi eɗen beltanamo kanko e galle makko fof Ablaye Ba toon to legal Nasrullah ma en garoy e tinde e daari mbiɗen ko holi yiyande heeɗiyankoɓe e nafoore tindi kam e daari no wano e gila fuɗɗi ko ɓe jii hen to banggue tindi ɗi nafoore mum daari ɗi holko wonno nafoore mum ko 77 784 44 42 bisimilla musidɗo jaɓɓama bisimilla allo oui jam hiiroma bande ban basiiru ban ko Guèye
salminaama juurama ibnu si legal gay ibnu gay si jeew jeewul wala gay walla an ko gay an woni gay eno mbiɗa fof mbi sar foni yaha yo wadde ya foni yaha seydi si salminaama juurama weltanama jaarama no feewi ane wondi ma e dendagal jaltuɗo ɗo fof salminaama juurama non tigi salni dental ngal fof kari medin e ko takki medin fof salminaama dendagal si keɗotoɗo sawtolam fof salminaama jaarama seydi si yewtere nde ene waɗi fayida non tigi tinde daari ko fina tawa fulɓe non tigi non donc jokke golle tan jarama seydi si ko Abdoulaziz Sy mo mawni me ɓi hono Amadou Sy ɗon ɗo leggal ɗaybatu galle Tidiane Sy wellere en calmini nen ɓoy Sy e galle fof Abdoul Sy en kam fof en calminiɓe Amadou Sy en mamboy en nen tigui suddiɓe fof e mbaɗi kuptitinde Amadou Tidiane Sy wellere to woni no woni kadi mbi jami kisal woni makko ko 77 784 44 42 bisimilla musidɗo gonɗo ɓoggol ngol allo bismillah ma almudam an gueɗama fof ko peewi bisimilla ma ka duwanaɗo joni noon jiɗmi noon ko mbaɗa feere gara ɓeyda tarbinade ay alseni gueɗe kañum hankkadam mi duwani muɗumen noon ceerno maari bisimilla ma almudo eyyi mi salminima ko adi fof noon tigui jarama kadi mi weltinimama kadi gollal tiilngal golle tiilde ɗe gonɗon e waɗe tinndi e daari ko hunde fayodinde no feewi tigi nde yimɓe ɓe noon ɗeɓi weltindade o sahaa gonka muɗum nam kono noon ko hunde nde gandanma so tawi yimɓe ndewi ɗum ene jogii kañumen nafoore mawde e nder renndo ngo on sahaa nde yimɓe ɓe takkornomoɓe ene tindane moɓe ene daarana ɓe nden ɗeɗo geɗe gonɗe joni ɗe ngala ne woodi sabu so tawi a yii neɗɗo o suka so tawi o takkaki mawɗo tan o heɓata gandal walla kadi ni o yaha e nder majjere nde o yahata walla ni garan palsuji ɗi kewɗi ko ɗum woni ko adi ɗum wallahi wallahi e ndek noon wadde so tawi yimɓe ɓe duɗɗitima hannde e gonka mawɓe ndenta mawɓe ɓe ina tindana ɓe ɓe daarana ɓe hay gooto o wonta wiitaɗe ndedda ha cukalel wulla ɗum walla luuka ɗum walla gonɗi ɗum neɗi wallahi sabu sukaaɓe ta sone takki mawɓe en kaalanaɓe kadi woɓe kaalantaɓe ɗon ko nafoore kono hannde suka nan kaalatno takkotoɗa ɗum tan namdoɗa ɗum no wiyete cosaan fulɓe hannde tan haalanma mi wiyani ala kono weeɓani de ene woodi wallahi ɗum noon noon ne arɓe siftinde ɓe jeertinde e gueɗe gannaɓe ɗe moƴƴani ɗe kadi onon ne yo Allah sellin sendin amin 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 kadi ceerno Amadou basiiru Thiam kadi omo jowa hen rôle mawɗo alhamdulillah woodi to banggue l'islam to sabu o andini en ndeke tindi e nana hay on fannu mi heeɗima yewtere makko waɗerom haala ɗum aɗan yewtere makko ko ɗum o haali hen e o haali ɗum ɗon ene woodi ndeke noon tindi won yo yimɓe heewɓe ne jagga tindi ko neɗɗo tan walla way ko ɗeɓo waɗi fijirni o andini yimɓe ndeke ala wona jaakani sabu nana haya makamati harire ɗum ɗon ko tindi won ɗon nam no woodi ndeke noon yo yimɓe ɓeyde ɗum settade no feewi seydi bam inchallah jarama seydi ɓeydi duwa wo e ma no anani wat feere ngara mbaɗa no Alseni Guéɗo waɗinimi duwanama duwanimi Alseni Guéɗo o suusa o dogi o wi kanko emi sakku juuɗe mbi yo armi duwanoma o wenciti juuɗe makko min kam meeɗa yiɗ neɗɗo wiye sakkude juuɗe emi wencita juuɗe jeeya jarama no feewi o ko Moussa Ndiaye goto e jaɓareɓe DAAKAA FM en jettima jarima no hannirta henna Siraji Ndiaye min calminima nene Aissata en neni Fatimata galle foof en calminiɓe en jettiɓe no hannirta bisimilla musidɗo gonɗo e ɓoggol ngol 77 784 44 42 Amadou Basi mamel oɗo jaltuɗo ɗo o jaabima ko mbinoɗa yo yimɓe kaal yidde mumen ko Moussa Ndiaye eyyi ko Moussa Ndiaye eyyi sa yiike hande siko lonno bone ni ene beddo mawɓe walla ne mbaɗa on gueɗe kantoride ala koɓe gandi ne woodi ala hemo nannaka alqur'ana ko hakkille liwji jogui ala haqqille tigi hulani mawɗo hertani mawɗo andi on ala haqqille non tigi kono tanno ɓe tindinteno walla ɓe jangguini alqur'ana maɓe jooj non tigi hokkoma tan e bedda
way kono gol karɗo so humta mini maɗo ka warñude artelelo a warñude fuɗo lelade noon tigi gonga telluɗo ha noon tigi seydi duga ɓe nden ɓe mbabondineji mawɓe ɓene kadi noon goto fof no halti ɓiiw noon tigi ram kadi eɓe jangguine gondigal aduna est ce que no woodi hunde fof ma jangge machallah kala a yeyno neɗɗo ganɗo o janggani gueɗe ko wayi noon walla ko nande ɗum o jogota ko haqqille noon tigi so haali tan o wartata wuuro haalata ɗum noon jarama noon tigi jarama mamidi bayla o arti o waɗi ƴeego jurto no wini noon nde tawno no mbinɗe nane gardidi tan jangde nde wona to banggue bindi tan ɓen ɗon tindentinoɓe hankkine darane ko ɓuuri hen hewde janggano to banggue bindi kono noon janggi pinal janggi kadi needi kono kadi janggi gondigal bisimilla musidɗo jaɓama mbaɗɗa kawalel Seydou Sow jawon toon mawɗum yettere Allah mbaɗɗa golle wallahi jambolo ni tindi kadi no waɗi fayida de adi koko famminte noon tigi koko timminde fammina adi weltina tindi ko jokkere en ndema addata alhamdulillah tawa timmete ko jalni tan addana suka fof ko jinma nam ko ɗum jokkere en ndem mawde alhamdulillah e kono noon kala aɗa holla neɗɗo hunde ɓamɓa ɗum mbi hono ɗum ko anndi est ce que kono noon ɓeɗo hollata ɗum jo yondande jonde annda ɗum no woodi e joni anndi hono portable natirte no yaltirte yalla heɓɓito amin a jarama so noon tigi wiɗo ko kawalel sohtonto legal sifaw en jettimo jaarimo no hannirte ni henna en mbi jami kisalal woni e maɓɓe ko 77 784 44 42 bisimilla musidɗo jaɓɓama bisimilla musidɗo jaɓɓama so tawi o heeɓi ndaki tan o wawi wattude no wanno ni ɗo e saktirde mon DAAKAA FM tumaɗo waktuji nogas payi hojomaji 49 ɗum ko toon to wuuro meɗen ene wiye uno fani walla min legal uno fani ɗon ɗo galle ceerno Idi Sidi hono kayi mo ganduɗa hono ma ko ceerno joom jamanu min kofnima tedduɗi nonne kadi ha toon to darul hijira to ɗo Sarif Alhassane Darou to ɗon ɗo ceerno men Sarif Mamadou Saydou Darou min kofni bisimilla musidɗo jaɓɓama jarama de ala to no ɓandu ɗum yeyettere Allah ko woni ko taalibe Diallo Diallo jeeri no way ala noon jam tawon to jamboletere Allah natugol amen no waɗi caɗele ayi de goram ko kay radio ko kala nde montuɗo na ñettoto ha hoore kala men naati est ce que goram eyyi mi salminimi juurima Diallo jeeri jarama salmina Moussa Ndiaye yaltuɗo ɗon o mo heeɗima Allah monto DAAKAA FM mi salmini ɗum juuri ke ɗum kamɓe fof ɓe salmitike maɓe juuri ke no nelda ɗum duwaw min ñaagui ɗum duwaw o jarama fota jam tawon to ko yettere alhamdulillah taalibe mi salminimi juurima jarama weltima noon tigui jarama ɗo ko musidɗo taalibe Diallo mo ganduɗon ko kañum tigui woni toon to Sinthiane Aset en jettimo ha yettoyi toon to ganduɗa hoore maɗa ɓaraja e kala ko tawi toon diwan foof guure ɗe gonɗon nde ha Sinthiane Koundar on mbiyama jaami kisalala moɗon bisimilla musidɗo jaɓɓama assalamu aleykum assalamu aleykum ko noon tigi mataw ko ɓocci tiiɗo yo wattu tan no wanno ni so tawi ko non nadde nden ɗon tangode nde saktirde DAAKAA FM wiyetende 77 784 44 kono kadi ko 42 hojomaji men ɗi ne so bisimilla musidɗo jaɓɓama tawata fuuji arde de ko noon jarama seydi Ba Ibnu Baba Salif salminama seydi jarama seydi Ba wona on jelli kam mawɗum yettere Allah tabarakallah tinde daari ko yewtude fonde welde ko yewtude kadi welde sabu renndo ngo ino namni ɗum hannde noon tigi goram hay so tawi mawɓe yejjitani hanki saaɓe kam mataw ganda ko wonno hanki nam tinde daari ɗum ko hunde nde ngannduɗaa nde tegmata est ce que saa duɗe ɗe kuɓɓetenoo nde saa nde jomɓe ngirtonoo nde saa nde neɗɗo ƴettanoo kewal waɗa ɓokitordu an noon ka biyanoɗo lankam ha tampuɗa ka lankannoɗo mawɗo est ce que aɗa andi woni ɓokitordu ɓokitordu ala min ko lankude addu nganndude ɗum
ɗum ko seyda so addata ɗum eyi ɗum ko fulaaɓe ngandire gueɗe yahoɓe wonno on saha aynaaɓe ɓe ndeysan tawi sukaaɓe no ɓatto mawɓe naam no woodi goram wallahi no woodi eyi kadi kala ko neɗɗo heeɓi no yoni ɗum naam eyi so tawi woni neɗɗo jooni mawninkinaaki battima jinnaɗo mum ma Allah yi mawɗo goɗɗo battima ɗum mawɗo wiyanmo so Allah jaɓi mami tottuno ko giƴa jappatama wallahi no woodi eyi ɗum noon ko hanki wonno hannde kam ɗum weeɓani ko noon tubakoɓe hannde hay sa yi fayda aɗa wawi wirtade neɗɗo aɗa jogui moto ma joomum yaha yolde donka nawolde wallahi gonga yo Allah wallu noon yo Allah reno yo Allah amin ya rabbal alamin kadi yeeso amin ya ilahi amin seydi ba ya bakkal qur'an karim jarama ko kanko uddi noddali to banggue téléphone o e ndeɗo yewtere wiyete tinndi kame daari e hande o en jettimo en jaarimo no fewi en mbi nden ke kisal Allah yewno makko toon to Médina Touat en calmini ka Ousmane Bari ceerno Hamadou Ali Niang ceerno mo ganduɗa ka yiya ko ceerno Souleymani Niang guiɗo mi salminima no hannitini henna galle ceerno Moussa Niang ɓesgu foof e mbaɗi kopti dindi Médina Touat ha fi feggere min mbi jamɓe kisal gueno yo wone moɗon no hannitini henna ko noon tigui karalo men o ko Ahmadou Sow gorko mo Nasrullahi toon to DAAKAA FM studio mo Médina Elage so tawi koto caméra men mo nanodiral TV ko Adanan Thiam en jettimo no hannitini henna omo golla hen golle payodinde ɗum noon en garat e ɓen ɓe ganduɗa ko taweteɓe e dingiral men ko dental woni dole ɓamtare on tuma mbawen artude kadi e ɓen ɓe ganduɗa ko heɓnoɓe nadde e nder noddirguel ngel no hannitini henna so tawi ko oɗo ko Abdoul Ndiaye o holliti ko mo hetti no hannitini Dahiru Diallo ɓe mbima Seydi Diallo kanko ne watti hen hakkille makko Ablaye Sow ha toon to leydi Côte d'Ivoire Hawa Diaw ɗon ɗo leggal meɗen Afia ɗo en jettima ko noon tigui Fatimata Wat ha toon to Rumde kañum ne watti hen hakkille muɗum Madame Ba kañum ne holliti ko ene watti hen hakkille muɗum Ramata Sow ha toon to Kaydimbe Dioro ene watti hen hakkille muɗum no hannirti ni henna Amadou Issa Dia ha toon to Libreville Gabon watti hen hakkille makko no hannirti ni henna on woni hono fondation dental DAAKAA kañum nene watti hen hakkille muɗum no hannirtini henna o wi ko machallah tinndi e daari ina findina ina fammina jarama no hannirtini Sow Aissata Sow mo tawi toon to Kilon Jeeri ko debbo Madina Gounass o yettama no hannirtini Ba Mamadou kañum nene kadi ne watti hen hakkille muɗum no hannirtini henna Thiara Baro Demma toon to Rumde kañum nene ene addi radio ji mum ene hetti noon tigui Aissata Sow kañum nene kadi ko juɗɗiɗo ari e jaɓɓagol timmugol wondude kay e weltare mo ganduɗa kay ko kañum woni Touré Diop nokkanaɗo banggue mum o kañum ne holti ene welti Niang Amadou Tidiane ko hono noon wattiri hen hakkille muɗum no hannirte ni henna kamɓe foof en jettiɓe hen kofniɓe tedduɗi e kofnali ko hono noon tan mbiyeten Hawa walla min Hawli Salla kañum nen ene watti hen hakkille muɗum no hannirte ni henna on mo ganduɗa ko Hawli Ndiaye mo tawi toon to Dakaru Diallo Diop kanko no watti hen hakkille makko no fottirta ni henna ko ɓeɗo keɓɗen limtude tawi ko telletiɓe e nder dinguiral men ko dental woni dole ɓamtare en jettiɓe en jaariɓe no hannirtini henna so tawi ko ɓen hemnoɓe nadde nder ɓoggol ngol ko Seydina Ousmane Sow legal Rahmatullahi ko noon tigui wonde Mamadou Adama ha toon to Saadatu en jettima en jaarima Ibrahima Moutar Sow professeur tawi kadi ko toon to Amanatullahi ko noon tigui wonde Moussa Coulibaly legal Sifaw ene wonde Ceerno Diallo ha toon to Kalifour Lenkiring noon tigui wonde Kawseh Diallo taweteɗo ɗon ɗo Nasrullahi Sifaw kankone kadi en jettima no hannirtini wonde Ablaye Wasif ha toon to legal Sala en calmini Sala naɓe mbaɗi kubde ndi Mamidi Bayla Diallo ari laabi ɗiɗi toon to legal Sifaw Abdoul Aziz Niane toon to Fala en jettima en jaarima Ablaye Ba ha toon to legal Nasrullahi Dow Ibnu Sy toon to legal Ɗaybatu galle Tidiane Sy welnere en jettima no hannirtini henna Moussa Ndiaye ɗon ɗo legal Mousfala ɗo en mbi jami kisal woni galle e mbaɗi kubde ndi kaw Alel Sow ha toon to legal Sifaw ko noon tigui Talibé Diallo ha toon to ɗon ɗo ganduɗa hono Sinthiane Asset en jettima no hannirtini Ibnu Oumar Baba Salifa uddi yewtere nde toon to Médina Touat en jettiɓe en jaariɓe no hannirtini bandiraɓe musidɓe tedduɓe ko ɗum ɗo wonno komin keɓno on addande oɗo ñalawma hannde walla mbiyen oɗo kikiɗe hannde yewtere moɗon yewtere meɗen wiyeten tinndi kamɓe e daari yo jaam kisal Allah woni e moɗon on jettama on jarama